weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dakorde daka mo madina gounas ko on wuuro teddungo ko on waktu yoni ha to wuuro teddungo madina gounas e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal subaka hande o be tawi sakima lulde alliyankore balɗe sappo toon to daka mo madina gounas kanko khalifa o ceerno alhaji ahmad tidiani ba o holliti so haaji jomiraɗo daka paaɗe ko 17 avril hano gase 7 ma en ketto e nder kabaruji men musidɗo men ahmadou sambalo to leydi mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti lewru manadu ɓe mbaɗi taɓal manggal no fewi gam haɓade leɗɗe ɗe ndewani lawol e nder leydi ndi kala waɗi hen noon naggaɓe guilay layti ɓen waɗoɓe trafic ko fate médicament ji ɗi jamiraka e nder leydi ndi to leydi mali hanki sukaɓe gendi hewɓe yinnoɓe mowodiri toon to palais de culture amadou ampate ba gam wiide hay loppet ɓe ngala hen ko fate mandamo duuɓi 5 miijonaɗo général asimi goyta e pirtugola landaji dawrugola hanki pelɓodiral manggal hakkude mabɓe e dadiɓe gendiɗi to guine konakiri teska toon ko kuppiraji kuura to konakiri suudoreɓe tayireɓe gollotoɓe kala ko fati kuura kolliti oɗo saaha kañumen kay koye juuɗe mumen koko toŋi dow tan to leydi côte d'ivoire yaadiɓe pdc moɓodiri to abidjan fandare mabɓe kay ko wonande inde tijjani camde waɗete e duggola listiji o kaɗaɗo biyaɗo wona jibinande leydi ndi to togo fo yasimɓe wondi ñande asende o woni hooreji jagoɗo leydi ndi oɗo saaha noon ko lundiyanke biyeɗeɗo jean louis woni hoorejo leydi ndi ɗum ko caggal nde wayloji bannoɗi e nder mayirɗe hitande yawtunde kabaruji men jolam jaberi jaadaten koye musidɗo men alhassana oumar mboca musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen so en nani ɗeɗo hen daade belɗe madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama holto paaɗena koto cuuɗi meɗen sehili baabi holko woni to cuuɗi men sehili baabi ko siyara moƴƴo men gando men dokkuɗo hoore mum annabi o sallllahu alayhi wa sallama kame deftere teddude woni alqouranil karim on nde woni ceerno bocara dia ɗon ɗo cuuɗi meɗen sehili baabi ɗo lawol nayɓiwola édition oɗo hen ziyara hikka noon ko 11 lewru me ndu gonɗen so jomiraɗo haaji oɗon bisma ɗon ɗo sehili baabi ɗo hen e dow gardugol ɓesgu makko kanko ceerno bocara dia kono ne kadi ceerno saydou bocara dia kame ceerno adama bocara dia kame ceerno kalidou bocara dia ne wonde ceerno ousmane bocara dia e dendagal enɗam e tañiraɓe ceerno bocara dia e almuɓe mum kala aɗe bismi hen dendagal mauritanie sénégal mali gambie guinée kame diaspora o kala hay goto ɓe ɗaccani kono kadi aɓe bismi dendagal sehil baɓenaɓe kala hay goto ɓe ɗaccani melga mali melga mauritanie kanel ha e dendagal bandiraɓe lappol palol danema e ko nandi hen kala o ziyara waɗata ko 10 ndu lewru me kame 11 ɗon ɗo cuuɗi meɗen sehili baabi yettinɗo hen ɓattake o ko ceerno mamoudou amadou siré ba bandiraɓe sehilaɓe bisimilla moon eɗi ñalɗi diine wotomo luuta ɗon ɗo sehili baabi salade aadi ɓuri firtude aadi
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudure jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawale danwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol. omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓestowade e rewɓe dartoraɓe kala. gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓuuro dirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin. gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen fidaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no oppiré. sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa. gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen yaaɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leece kala. e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no foti no furo. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuri ni wiiɗo sanne sanne. gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko temirde joyyi so neɗɗo yoɓanno ujunnaji sappo ko ujunnaji joyyi. gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia. kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91. so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27. gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15. ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal. Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden danɗo faade makko. an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jema ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71
02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde joyi dujala hitande ujunnaje 225 yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba musidɗo men Alhassan Oumar Mbooce mo kewɗon heɗade dande mum kala saaha ene duwono dendagal ndor mosnaɓe kala ene duwono dendagal en ɗam mboƴɓe kala omo duwono musidɗo makko Oumar Kalidou Mbooce ɗum ko caggal jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe yalteɗo noon ko hanki toon to jum ko hande betewo wira ɗon ɗon ndor mboso on mo ganduɗa biyetenoɗo taw kadi ko nattugo dut jaltugol aduna biyetenoɗo Nene Aissata Ndiaye ɓurɗandirede Dede yalteɗono ko hanki ɗon ɗo jumɗo kono ko hande o wira ɗon ɗo dormbos ɗo mo nelde duwaw dendagal dormbosnaɓe kala ha tenti noon Oumar Kalidou Mbooce kono ne kadi Alhassan Oumar Mbooce jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala e dow indema nde jomiraɗo yurmotomo yaafamo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala gila hanki o hakkillaji kala keedi ko dakamo Madina Gounass ɗum ko caggal garagal toon hoore jaggodo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko taw koye yamirore hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono hande o motoje otoji e yimɓe kala jalti e kala banggueji gam tawtorede cakugol daka hande o kono kadi tawtorede duwaw o ɗum noon ko khalifa o ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba caggal jamiroje jeeyi sababu noon duwuji mbaɗa caggal nde tonggol waɗa 16 avril ha fayma 27 avril hitande fande nde so jomiraɗo haaji ko nden jogori joɗade Daka mo Madina Gounass ɗum ko caggal nde duwa moni kala tuuti e yeeso muɗum ko nden bandiraɓe kala ɗaccita nde lulnde alliyankore balɗe sappo sakinde oɗo be tawi hande ma artan min hen musidɗo men Amadou Samba Lo toon to Daka mo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV Weltare ɓe fulɓe anodinma Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e Daka mo Madina Gounass ñalawma alet hanki o Sar Abdoulaye Sarr hono mo ganduɗa ko premier ministre on Ousmane Sonko wawi yettade ɗon ɗo Daka mo Madina Gounass heddo 13h41 o yetti Daka mo Madina Gounass o jaɓɓama jaɓɓugol paydengal jaɓɓugal mawgal torakal machallah nde o yetti nde taw hanngol waktu fisdore manque seeɗa o adi yettiyade ko toon to Daka président to toon o adi yettiyade kam délégation woni toon fodde dumuno seeɗa e on saaha noon ɓe jalti ɓe tawta ceer toon to Daka muɗum ɓe gonni toon hankkadi ha waktu tisdore o yonti ɓe garta ceer nde dingiral ngal tisdore o juula e on saaha noon kanko Ousmane Sonko e wondi makko on neɗɗo makko goto adi ƴettude konngol wawi limtude on délégation mo ardi o kala e kuuɓal sagal muɗum kanko Ousmane Sonko o ƴetti konngol yettinde nelal mawɗo leydi ndi oɗo saaha hollirde mawɗo leydi ndi ko jaltude leydi ndi ala ɗo ɗum tagui nelimo yo ar o yetto ga Daka Madina Gounass o wawi hollirde weltare makko no fewi yettademo ɗo kono kadi omo ñaagui ceer nde jonto leydi ndi jonto julɓe hikko kadi kala kadi koɓe ponno wadde e Daka o to banggue ndiyam kurago nandi hen Allah newni waɗama timmi haydara mankani hen eɓe ñaagui Allah kadi mo wuuri kadi beele kadi
ɓura ko waɗa hikka kadi inchallah mo Allah holliri ɗum ɗo kadi hono ngal ɗo diɗɗal ngal ɗo dental alliyankewal e nder leydi Sénégal aduna kala weeɓani hono maggal weeɓani o holliri weltare makko no feewi ceerno kadi yami miñum hon ceerno wawi jaftademo e bismademo Daka he bismademo e nder nokku mum ceerno wi bismademo nde ko bak tan nde wonno ɗo kamɓe jeeyi kamɓe laami wonɓe ɗo ɓe kamɓe gardi ɗumen wadde kamɓe bisoɗo ɗo koye mabɓe kamɓe bismoto kay hayɓe tawi ɗo ɓe nde wonno kamɓe jeeyi ɗo ceertagal muɗum ceerno Tidiane Ba fawde konngol muɗum so kadi kadi duwanademo duwanade mawlidi duwana aduna kala duwana juɓɓe kala ñagaɗeɓe kadi nde arɓe Daka ɓe nde koybi tan ne ha koota e dow jaam to gimmi to tawa ceele gote keɓani Sara Abdoulaye Sarr ñalawma alet hannde o ñalawma altine hannde o Allah newni Daka o sakama e dow jaam tarkala machallah guila 4 heures jammade noddina ha weeti ha hedde 9 heures e walla 8 heures 30 ko nden ceerno duwi ceerno ɗacce julɓe accidinal wi goto kala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kono kadi Sara Abdoulaye Sarr hollirama on Daka mo wuuri so Allah fulam ɗo jaaɓi so Allah tawni en ko 18 avril 2026 inchallah mo wuuri Daka mo wuuri ko 18 avril 2026 inchallah yo tawnen tawnade dendagal juɓɓe kala ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɗo ma Dieynaba Gounass feet Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr Ahmadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi toon to d'accord de Daka mo Madina Gounass sakima hannde o jomin otoji ɓe arnoɓe yeyde arnoɓe rewde Allah kamɓe kala ƴetti boli o saali mbiyaɓe tan laabi jaam lawol ɓural lulde balɗe sappo jangde alqouranil karim istighfar tahlil tahmida julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam e ñakade Allah moƴƴere dente e yindirde sehilaɓe bandiraɓe wododirnoɓe kala ɗum woni nde lulde sakinde oɗo henna be tawi hannde ɓen hotoɓe galleji men lawol jaam ha jomina jettoyo jaam ɓe fatuɓe Sénégal Mauritanie Mali Gambie e Guinée ha e diaspora o kala moni kala nde ruttito dow jaam e kisala yitumo wuuri so jomiraɗo haaji keddoɗen koye kumpital men ɗem ngala Pulaar horejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñande aljuma nde ko nden tawano to Libreville Gabon ngam tawtorede piilungal wonande oɗo hen bireɗo Brice Oligui Nguema ɗum noon ko manda mo ɓiɓɓe leydi dokkimo kanko horejo leydi Sénégal o dañi joɗodade ɓesguji Sénégal naaɓe wuurɓe toon to Gabon to Libreville almameɓe muɗum ha e ɓen gendiyankoɓe leydi Sénégal taweteɓe toon ɓe ƴetti konngol noon ɓe dokkimo deftere goƴaji mabɓe ko fate carte séjour ne seeri no feewi guel to banggue kuppugol hay cansugol kala kono kadi ɓe kolliti visa o ne raɓɓiɗi ɓe jiiɗi ko ɗen gueɗe kala ɓuura ɓeydanedeɓe to banggue yagara ha ne wo kanko hoore ni noon wo holliti ma waw jokkodide autorité ji leydi Gabon ma mbaw yewtidde hen beele kadi ɓe ƴeewa hol demal bawgal fuggede beele to banggue carte séjour hay visa e newnande ɓiɓɓe Sénégal naɓe tawiteɓe nder leydi Gabon yagaraji mabɓe kala ɗum koye ñalngu hecci hanki ngu ɓe mbawi yewtidde e on hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye to Touba ko batimaji jeegom mawɗi inniraɗi Cheikh Ahmadoul Khadim Rasoul Cheikh Ahmadou Bamba ɗum woni innira kan jikkal noon ko duuɗe towɗe ɗe hinde alqouranil karim jogori janguede hen ɗum ko caggal worɓe jomen ngaluji eranoɓe nde mbawata ɓamtude duuɗe Touba ɗiɗen complexe uji mawɗi mahaɗi toon ko université ji alqouranil karim koppareje baɗaɗi hen mayto e jeeɗiɗi piccal 6 milliards koppareje franc CFA kanko khalifa o noon wo bismima caabe ɗin galleji wo erima ɓiɓɓe Touba e kotari ɗum kala nde kimmiranta jangde alqouranil karim kono kadi o holliti golɗo hen casol nde moni kala remata ɗum ha Touba kala wonta duuɗe ngarɗuɗe taw kala ko miijiɗa e sifa ngarɗugol jondam no suko wawata heblirede tawni woni laaɓale sénare ɗen gueɗe kala nde mbatte e dow mabɓe uddugol médiaji ɗin médiaji ɗi laamu ngu heptinani ñande ɗiɗi nduɗo hen lewru diɗɗal jaydiyankoɓe kolliti ɓe gullitima toon to cour suprême ko fate banggue Aliou Sall o jagorɗo télécommunication jeyɗo sababu haaɗi jaydeli kala gudda Aissata Diop Fall ko jaydenke joguiɗo sen mum to yittuɓa on noon guila e mayirɗe lewru avril o dañino wullitade toon to cour suprême oɗo saaha noon cour suprême rokkimo gonga
e yeso on jaagoɗo nde tawno hollirede mo ɗofti sarɗi yeji ɗi o waɗi o foti wadde ɗi kala gumbul tawete koye Kaulaka ko ene tolno nogas e jeegom wuro e nder commune aji woni ko fottiti wi porte parole mabɓe joguiɗo konngol mabɓe Ami Kolle Ndiaye ɓe jogui ko caɗele ndiyam ɗo jiiɗa kala ko bidon ngaji ɓe henna ko saretaji ne ɗaɓoya diƴƴe jarateɗe ko ɗum ko kadi yanti en guyka dabeje tampini ɓe no fewi ɓe erima autorité ji leydi ndi nde mbawata fabadeɓe ɗe caɗele ɓe guuri hakkude wuyɓe tan e ɗomka sa fali dande gujjo falta so tawi a jooɗima ɗomka warma ɓe kolliti noon koye leydi he ɓe jeeya aɓe eri ballal faade laamu leydi ndi Sénégal to Dalifort hanke o kikiɗe ko sukaɓe ɗiɗo pera toon on periɗo ɓe onon ko dogɗo suwataw yitede luskoji noon gudditama hen ɓen sukaɓe ɗiɗo gonno koye moto kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe kono on baɗɗo ngal baɗala ko dogɗo noon luskoji ene jokki a hena jehetena ko a ton to weeli ngara saare Koli Sall e gandi toon ne kadi ko accident ñande asende o kar jollunoɗo ɓe élevaɓe ko kañum rentino mbabba kisa watti ndi ko wadde accident ɗiɗo mbasi hen pittali men ene hen noon wonde élève mo CM taw kadi ganduɗa ko on jeeyaɗo e ngoɗon wuuro jeyagoɗɗo jangde nde waɗi toon jillu mum gam yettinde duwaw wonande gouvernement ko fate o accident musɗo kayya taw koye teskaɗoye oɗon fannu riwaɓe e golle port autonome de Dakar kamene wondi kadi to Grand Théâtre haye caisse de dépôt kame riwaɓe Dakar Dem Dikk yoga hen kala joɗodima e mouvement biyeteɗo Y'en a marre gam hollirde ɓen kayya wonande jeeyi sababu oɗo saaha jonde mabɓe ko haɓade ɗum ɗo henna ngol diwgol ɓe kala nane keeɓi galleji men ne jooɗi gollani haydara wonande o mouvement noon holliti ma waɗ hen haalande mum kono kadi ma ummin hen sifa gonangal beele laamu ngu ne dartina ɗe diwale ɗe diwata ɓesguji leydi ndi taw koye gollorde mumen to Touba ko sagata fawa toon jungo kanko noon tuufima ko joom boutique goto teskiɗo e kala samadde toon fo biyeji caggal nde police tini ɓe mbawi kay tuufademo o wiyama teb o nanguiɗa ko ujunere billet mo à $100 taw kadi ko biyeji liance uji kewɗi e nder galle makko taw ko faux billet o samo tawi e juuɗe dadiɓe ngol laylaytol noon ene jokki asede ƴeewe so tawi kay won woɗɓe ɓe o wondi hen goɗɗo kay gonɗo e juuɗe ɗaccita ko turkinajo mo duuɓi 60 nottotoɗo Moustapha liggotoɗo e société turki toon to Thiès gonnoɗo e auto mum ene fayi to restaurant waɗi demi tour hawre noon joom moto goto nottotoɗo a Mbengue e dogna dogdu sattude no fewi banggue nano ko on tigui yani auto makko wasi fittal ɗon e ɗon o taƴanama lebbi 6 e kaso kono walilata ko yaltaɗa 60 ujunere permis makko yowama wonande lewru ɗum ko caggal nde holliti code de la route Sénégal wa andani ene haaɗimo wadde demi tour o ñagui men yafuya ene fewi jeeyi sababu acci tedemoy dow oɗon sifa ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗum ngala pular e nder gendi leydi Sénégal paaɗen ko tonto leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie wo holliti e nder lewru avril ndu tan ɓe gummini wonde opération ngaji mawɗi no fewi woni orloyagol kewgol haɓade taw ko médicament ji ɗi ndewani lawol e nder leydi ndi kala o holliti kono wona yimɓe hewɓe nanggama hen kono kadi ɓe tetti hen matériel uji kewɗi ko fate oɗon sifa gila tan to bowallaɗe diwoje to ha e nder leydi ndi ha e lamorgo ngo kala o holliti ngoɗo felo kay maɓe jokku ɗum kono ɗe eri ko citoyen ɓe ɓiɓɓe leydi ndi ne gollodirta e gendarmerie kame douane e agence uji ɗi santé kala ha mbawa haɓade ɗum nde tawno so tawi ɗum haɓaka ɓiɓɓe leydi ndi kala dutto ene ñawa e ɗeɗon gueɗe kala to nokshata ko laytol trafic drogue kame médicament ji contrefaçon gendarmerie national fawi juuɗe mum toon to Arfad ha to Darou Naim kala kono kadi camion kañum nanga to aéroport kiɗɗo fano ko toon to Zouayrata 14 neɗɗo nanggama hen o saaha noon loskoji ene jokki e dow oɗon sifa gendarmerie gendi leydi Mauritanie ɓe kolliti nokku biyeteɗo
mede dra be teɗi mo tona jeegomo taw kadi ko ɗannotoɓe ɗanle suuɗayro kewon temedere kilométre komi lamorgo leydi ndi ɓe nangaɓe noon ko nigérianaɓe gandanaɓe on saaɓe tawi e juuɗe ɓen dadi ɓe gendi leydi Mauritanie. Avocat Mohamed Wuldu Abdel Aziz on biyeteɗo Abdelrahman Wuldu Ahmed Taliba o holliti client mabɓe biyeteɗo Mohamed Wuldu Abdel Aziz gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie o sahani tampi no feewi wawa darade ne jogui caɗele koyɗe Buhene Moussa Kala moma fandare mabɓe ko ende accirte wawa safroyade caggal leydi gila ko bonno bonde hen o eri noon ko autorité ji leydi Mauritanie accident lawol Al Amala waɗɗani Boutelmita o accident kay ko otoji ɗiɗi natodiri yimɓe ɗiɗi mbasen pittade men caggal nde laamu ngo nden toon ambulance uji woni hen fabaɓe ɗon nawa toon to hôpital mo Boutelmita mbawa hebde toon safaruji mumen kala jokkodiral hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame catal PNR taw kadi ganduɗa ko fate banggue haɓatoɓe ngakkugol haronduru gam teskede feccere million taw ko neɗɗo sukaɓe rewɓe soyiɓe taweteɓe leydi Mauritanie woni hen ne keega no fewi gam ɓeydude waɗande sembe gollal haaɗen gueɗe kala ɓuura nattude laatade e nder leydi ndi Mauritanie. Syndicat national de enseignement ɓe kolliti so tawi kay koɓe gulliti ko kala safraka koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ngo alda e dartingol ɗum noon ɓe goyti ko giva gonagal mabɓe fandare mabɓe kay ko rokkede koɗorɗe ɓeydanede jobdi mabɓe e moƴƴinede gurdam mabɓe to banggue janguina leydi ndi leydi Mauritanie ɗum uddi kumpital men nder leydi Mauritanie koto Algérie paaɗena hakkude Oman kame Algérie duuɓi 52 sultan mo Oman yettaki toon to Algérie hay lawol gotol ɗi ñalɗi noon walla ɗi biruji jawtuɗo hen ɗi yettima toon sultan mo Oman biyeteɗo Hattaham Ben Tariq on wawi yetta toon jaɓɓimo toon ko nandoma ko Abdelmajid Tebboune to bowal aɗa waje ngal Alger gila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi woni 1973 ke woni joni duuɓi capanɗe joyyi sultan mo Oman koyngal mum daraki toon so wona hecci hanki o to leydi Mali paaɗena Bamako e hoore muɗum to palais de la culture Amadou Hampâté Bâ ngam kadgol autorité ji leydi Mali jiɗa yiide ni seppo e nder leydi ndi ɗum noon jeeyani sababu ni wasde laatade laatima ɗi landaji dawrugol kame yaadi mum kala moɓodiri ton to palais de la congrès Amadou Hampâté Bâ ɓe kolliti ɓe jaɓata ɗum ne ɓenna pirtugol ɗi partiji wonata kono kadi mandamo duuɓi 5 jonde gendi ko miije ni général Assimi Goïta ɗum ɓennata ɓe erima noon wonande 31 lewru décembre 2025 ya taw kay ko nden wonata fe ko fate transition kala ko wona ɗum ɓe natti yidde yiidirme nder leydi ndi hanki o noon sukaɓe yonta hewɓe kay taw ko renoɓe turngogal leydi ndi woni constitution leydi ndi kamne wondi kadi e partiji dawrugol leydi ndi ɓe kollitino hanki moɓodiral ngal noon police hutorima doole ɗen doole kamɓe ɓe kutorima doole mbattidi ko wullude kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jaɓata ɗum hande ni janggo jagorɗe leydi Mali gouvernement e gardegol Abdoulaye Mayiga o général gonɗo hoore jago leydi ɓe gummini haaju keñoraɗo ngam o saaha tiggidde yogay balduɗi diƴƴe e nder Bamako ngam teskede hitande yawtunde Bamako yoolima no feewi hikka noon ɓe jiiɗa yiide ɗum tiggidde yogay nokkuji egginde yimɓe taw ko joɗiɓe nokkuji diƴƴe ha joɗiɓe e jeeyi laamu kala beele so tawi diƴƴe ɗe gaari mbawa yawtude ko alda e caɗele ɗum noon ko teskede o saaha duule ɗe ne ɓatti no feewi asmano ne wawi wahlitade kala saaha ngam yaltinde diƴƴe no wiiri mettuo mo leydi Mali ɗo ha sappo e goho duulewre ne gasa ma dañɗe toɓoli kewɗi kay jippi e nder leydi ndi taw ko leydi Mali keddana joni état de Mali eɗen gandi haɗino otoji tekkuɗi ko wayno remorkiji
taw kadi ganda ko ɗen taw ko groupe porteur en jogde nder boli mumena ɗum fuɗɗino ko gila goo lewru avril ke wona joni lewru fawndu no feewi jeeyi sababu noon camion-ŋaji sénégal naɓe hewɓe ne juukino taw kadi ko porteur en to banggue imowa ɓe dokka balɗe 15 nde ɓe peccata linɗi ɓe jalta ha laaɓa ɓe ndewna hen gueɗe mabɓe kala so tawi noon ɗo ha 13 ndu lewru kala kaymo heɓani ɗoftade yo andu kam kañum tooñi hoore muɗuma to Bamako bo wallaɗi diwoje ngal Modibo Keita Senu wonde dadiɓe haɓatoɓe laylayti drog mbawi teɓade toon 12 kilo mo cocaïne ne suuɗa e nder bagage uji ɗiɗi on noon ɓe noon pano ko toon to Maroc taw kadi kandi o kaɓe jinno ƴettude ɓen ɗiɗo hoɓɓe ɓe jeeya kay leydi ndi batti ndi ko wiyede hen a teb to Guinée Conakry teska ko kuppiraji a kuura yogay leɗe woni hen kolliti waktuji jeenayya ngala kuura woni hen ko 12 waktu ngala kuura woni hen ko waktuji 8 ko ɓuuri hen musde woni hen jaaha 19 waktu taw ngala kuura suudiraɓe tayereɓe yeeɓe glace yeeɓe gueɗe goɗɗe hutortoɓe ko wayno ndefuji moftoɓe liɗɗe tewe gertoɗe kala kolliti nguuri ko saɗede mawde no feewi o saaha fagguno mabɓe kala koko yatiri caggal taw koye dow oɗon a siffa to leydi Côte d'Ivoire moɓodiral manggal ngal moɓodiral noon waɗi ko ñande asende to Abidjan Mango ɗum noon jeeyi sababu ngal moɓodiral waɗi ɗum ko Nuela Kassi Benjo on noon woni cukko kolaɗo mo PDC yi fandare mabɓe kay ko erade jaagoɗo ñawoje leydi ndi ko noon kadi kame sariya leydi ndi woni tugnorgal leydi ndi nde ɓe gartita inde Tidjane Thiam ko fate banggue liste électorale mo ganduɗa hande en tawete France kono kadi ɗum ko caggal nde o riiwa wiyede kay wawata jeeyede eɗi sumgoji 25 octobre e nder ndeɗo hittande taw ko sumgoji présidentiel leydi ndi kala kono kadi ɓe kolliti ɗum noon oɗo saaha yoɓe gartir inde on ko ɓuuri yawde e yaccade kono kadi ɓe jaɓata so tawi felliti candidature Alassane Dramane Ouattara mo ganduɗa ko duuɓi 83 yarata laamiɗo leydi duuɓi 83 woni 83 ans yarata guila tan laamiɗo hitande ujunaje 11 woni 2011 ha ɗo ene mero ƴamtude daawal nayaɓal ɓe kolliti ɗum kam wiyete ko loppet to Nigéria ko ñiɓirde koninkoɓe leydi ndi e nder état mo yobbe base koninkoɓe mum to wuuro wiyetengo a Boningari ko toon ISWAB yani dow mabɓe ngal pellodiral gulngal jaw jeeyi sababu ken tolno 11 soldat mo Nigéria najo teɓɓitima hen wasi fittandu muɗum hewɓe hen noon porté dispari woni majji ha ɗo ciwataw yitede to Togo siftinde moon doole gonti toon to sursarɗeji leydi ndi ɗum ko caggal hitande yawtunde wonande kay wonande constitution leydi ndi dañino wahlitede ha ñaawa walla mbiyen ni ha woota taw kadi ko toon to sursarɗeji to ko hedden ko an kadini wonande gono président suɓete koto sursarɗeji leydi to kono kadi doole ɗe kan gonata koye premier ministre ko on jogoto leydi ndi no comme Israël ni ko premier ministre no comme Belgique walla no comme Espagne walla no comme Maroc walla no comme banggue goɗɗo ni hankadi ni ko premier ministre tan jogoto doole leydi ndi kala wona président jeeyi sababu noon kanko wonati wonde président o wondi ñande asende en tant que premier ministre o wondi koye yeeso cour constitutionnel leydi ndi mawo jogoro leydi ndi Jammeh Sall o wondi mandat makko mo duuɓi 6 ko wona ɗum ko noon wonande oɗo hen hooreji leydi ndi hande o ko lundiyanke toɗɗaɗo toon to sursarɗeji leydi ndi woni Jean Louise Savive Touye o noon toɗɗa hooreji leydi ndi woni tan ko hooreji leydi dema neɗɗal no fotoni kono ittata e nangue wattata e ɓuɓri no comme Éthiopie ni gueɗe mum kala ko premier ministre woni hande ko Togo république Togo woni ko wahliti o saf yasimɓe wonti hoore jagorɗo kono ko hoore jagorɗo kewɗo doole ha ɓuuri hewde doole ni nde wonno président de la république du Togo ko waɗa ɗum kono hande o temedde wonde lundiyankoɓe jippima yogay booli gam hollidde metti mumen jaɓata ɗe gueɗe gendi koko bonna ha memi leydi to Tchad ko groupe armé joguitiɓe doɓɓe toon to Khartoum kañumen nanga
tokkerol hakkunde leydi Tchad kame leydi Sudan ɗum noon kono ko mbiyata bahaiya ɗum noon dangiɓe ko armée leydi Tchad sa aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to leydi Gabon général Brice Oligui Nguema o sa itti wutte mintiregal ha laaɓi wonti civil kono gari kanko woni toɗɗaɗo o ardima hanti o oɗo saha wonande duuɓi jeeɗiɗi kanko laamoto leydi Gabon ko wona ɗum ko noon piilungal makko laatima ñande ascende to stade mo Angonje e stade de l'amitié Amissa Bongo ko toon tigui o wawi fiilede e tawtorede hooreɓe leyɗele hewɓe no fewi ko wona ɗum kono o foti ma o change Gabon ma waylu Gabon ma o haaɓo kala kene nawra Gabo caggal o nawra Gabo yeeso ɗum woni konngudi makko wona ɗum ko noon o siifi wonande sumgoji taw kadi ko sarɗiyankoji kame lokkal kala jogori latade ko nogase jeeɗiɗi septembre so tawi noon ko sénatoria woni sursarɗeji tokosuru ko 1 octobre ko wona ɗum ko noon hanki o wonande gouvernement o kala joƴini ɓatakuji men ɓe ndimisini taw koye poste ji mabɓe ene hen noon hoore jaggaɗo leydi ndi woni Raymond Ndong Sima o saa noon o woni koye ƴewdade gam tafde wonande konungo ene yaltina leydi Gabon e caɗele kala paɗen koye joolam jaɓeri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurtirtude e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Peru toon 17 ɓen diftanoɓe toon ɗeɗo balɗe ɓe mbayini ñande ono alatare nayyi lewru duuƴal ujunaji ɗi e nogas e joyyi wonde kay ɓe tawama aɓe dutte e joomum mabɓe taw waɗɗani o guirde mabɓe ɓe diftano noon koye wuuro doditetengo taw kadi ko partage toon to rumani ñande dewo hoore biira ɗum noon ɓennuɗo nde ene waɗi ɓe dawri ko woteji mabɓe gam suɓade gartotoɗo hono leydi ndi nde tawno ma wona hono lempi joyyi ko caggal kay nde mbanno woteji mabɓe toon guilay kay e dawal garanal ɓe mbawi kay riftude ɗum ɗum noon ɓe garti hen e ñalawma aletade ɓennuɗo nde ene wayno ko George Simeon wawi kadi taw ko lumtinoɗo on mbiyata hono Calin George Jesqui ko on tigui Allah rokki hono polgu woni ari taw kadi ko hoore dawal hoore ɗum noon bowal ko kañum ardi ɗum noon ko gallande extrême droite toon to Israël Tel Aviv ko piyanɗe dey taw ko misilaji nanama toon Benyamin Netanyahu kam ñumde holli wono mettere mum no feewi o wi ɗum ɗo kam ko ɓen hawnitiɓe noditeɓe utu en ɓen mbaɗi ngal ɗon hono baɗal ɗum noon kanko noon o woppirta noon ma waw kay rewidade ɗum haɓa wawa kadi hollude ɓeɗon kamɓen holkoɓe mbawi Yemen yimɓe hewɓe ɗum noon mbawi kadi gañade en caggal kay nde leydi leyɗele tedduɗe Amérique waɗi toon jande kay taw ko kewɗe no feewi wonande kay e nder Sanaa hani e takko mum ɗum noon ko ɓen utuji en mbawi wono bayyinde kan haala Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo dey woni ko tongguɗen e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo gam weltare Ayawo. Alassane Oumar Mbodj golle man jooɗi peewi joolam jaɓeri to Madina Gounass wuuro teddungo Amadou Sambalo ɗo yeeso alirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en.